weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Bissau lamorgo leydi Guinée Bissau ko on waktu yoni ha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal ha to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoore jolindi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bannoɗo jillumum toon to Luanda ko hande o tijjino to Dakar lamorgo leydi Sénégal kono wo arti gila kikiɗe hanki o heeɓe noon ne mbaɗa hen namde no feewi to leydi Guinée Bissau hande o ko piyanɗe nana waɗɗani galle lamorgo ngo teni ko ñalawma janggo alhamis o tan tijja jencudi sungoji ñande alet ene jalta ha laaɓa to leydi Mauritanie ko 150 ɗannotoɓe ɗanle ɓe ndewani lawol ɓe giwno ko toon to Mbour Sénégal ɓe kayti koye maaje Goyra oɗo saaha ɓe nanggama ɓe tawe e juuɗe armée leydi Mauritanie to leydi Mali wi hoorejo jaagoɗo leydi ndi e batu mum hanki hakkude makko e jaagoɓe toppitiɗo ko fate banggue carburant o holliti to Bamako o saaha fuɗɗima yangara moƴƴo no fewi station ngaji tawiteɗi hen ɗi kala caɗele ko fate banggue carburant teska o ñalawma hande ko toon to Guinée Conakry jaafoɗon to Guinée Conakry leyɗe kewɗe hande o telƴini yangara no fewi ko wayno Symphonia Hamdallahi Lambania kame yoga e leyɗe goɗɗe kala kabruji men mano men ha to Côte d'Ivoire RDC Congo Burkina Faso Niger jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen ayo bela yo mi dañi bela mi hildana bela yo mi jokkay bela ayo bela yo mi dañi bela docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow taweteɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen kiidira ko neɗɗo cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude mo ɓoccode reedu mum cukki kala docteur Djiby Sow ene safa deedi musoji ellaji musoji ko nonne kadi koyɗe musoje koye musoje keeceje musoje kala docteur Djiby Sow ene safra diabète tension ko nonne kadi omo safra on cimmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ene safra on mo seyɗani memi donc ɗo dañde kayitaji kumiɗo humre sattude to debbo to gorko kala docteur Djiby Sow ne safra kala dogam cité asma ɗe gueɗe kala docteur Djiby Sow ene witti hay ɓen ko laaɓi sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta koye docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen taweteɗo ɗon nde cuuɗi meɗen kiidira ɗo henna sa yiɗi hebde tonggode docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa tonggode leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow ene nawdi leɗɗe e bindol kala muɗuma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sine prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko melga wurjine jaara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko ne wiide sanne mbadden dando faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeegom jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba jaheten ko ton to Dumga Wuro Alpha lawol capannayyi e nayyi ɓiwol lawol taw ko ziyara gando moƴƴo waliyu janguindo balle fiiɗo perɗo laabi woni ceerno Cheikh Yuma Kane li mo Dumga Wuro Alpha jogori latade ko ñande capantati go janvier kame go février 2026 so haaji jomiraɗo o ɗum noon ene bisma hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗon ɗo cuuɗi meɗen Dumga Wuro Alpha ɗo henna kumpital men ɗemgal pulara garten koye hoorejo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye bannoɗo jillu mum taw ko toon to Luanda lamago leydi Angola tawtorede jonde hakkude Union africaine kame Union européenne
ngam tobbe goɓe jiile hakkunde wonande kayɗi iñoji ɗiɗi hanki onon warti toon to bowalaɗe diwoje ngal polisidar Senghor teskama toon noon jaɓɓakimo toon hoorejo jagorɗo ni yogaya tan mbiɓe calɗi mawɗi no fewi kono ne kadi chef de cabinet makko tappimo toon walla mbiyen jaɓɓimo toon ko protocole militaire no wiiri jayden nde o ñalawma hande noon mo gonɗen alarba tijjino gartagal makko e nder leydi ndi Sénégal hewɓe jaydel noon namdima ko jeeyi sababu raɓɓitini jillu makko taw ko hande o fonno artude wakti ñalawma hanki o jagorɗo biyeteɗo Bala Moussa Fofana kanko woni jagorɗo Boowe kam yogay dinguire o holliti oɗo saabi ƴetti peeje ɗum koye jonde hankinde kene wona temedde milliard uji koppareji franc CFA ngam mahatade yogay gure diine ɗe ko wayno Touba kono ne kadi ko wayno Medina Baye kono ne kadi Ndiassane ngam fewnidde ha toon to Popenguine kala ngam lallide ɗum e wattu ɗum nokkuji ɗi ganduɗa ɓayden yillo hen ɓen diiniyankoɓe araɓe kala saaha yurnitade holliti noon ɗen peeje koye peeje horeji leydi Sénégal ngam ŋarɗinde wonande gure galleji diine ɓurɗi mantinade e nder leydi ndi Sénégal jagorɗo en ɗam kame ballodiral o holliti wonande ittugol sukaɓe e booli teskama no fewi wa arte yaltinde ngol cimtol ɗum koto sali holliti ujunere e temedde suka taw ko sukaɓe wonɓe e booli tan ɓe joftata ko ɓuuri en hewde noon ko almu kon tan kon ganduɗa goni koye booli joftata nde garɗa kala tawata ɗumen koye booli e nder région ngaji nayyi Sénégal ko ɗon ɓiyen ɓuuri ittede ko wayno région de Dakar Thiès kono kadi Saint-Louis Kaolack hewɓe mabɓe noon tottitama ko reeji mumen kono kadi koye ballal appi wonande leydi Maroc kame leydi Espagne ɓe kollitinomaɓe jokku gon felo ngam wallide ɓen sukaɓe hewɓe hen nattinama yoga e duuɗe jangde beele janggo mbawa dañde gurdam mumen moƴƴam taw koye dow ɗiɗon sifaji kala ñalɗi ko fate banggue haɓade lebte batteɗe rewɓe kame sukaɓe rewɓe kala wonande catal régional taw kadi koye ballodiral rewɓe Casamance ɓe erima o saaha sariya timmuɗo nde watte ko fate banggue ɓen lebtoɓe rewɓe kame sukaɓe rewɓe kono kadi ɓe ɗaɓɓiri darde haɓade wonande deedi taw koye ɗi école aji gam teskede ɓe sukaɓe rewɓe école aji e kala saaha ene jeeya sababu jangde mabɓe bonde walla tardude taw kadi ko wonde ɓe hen deedi e ɗiɗon sifaji kala ɓe kolliti noon maɓe ɓeydi hen darde taw koye darde kisal ɓen sukaɓe beele mbawa dañde gurdam moƴƴam faade école aji mumen kala ɓeydude sembe ndiwowa ka leydi Sénégal siftinde moon e jonde 19 taw ko wannode toon to Dubai Airso e wiide directeur général Air Sénégal woni Tidiane Ndiaye kanko e délégation makko hollitino sifande laaɗe jeenayi ɗe boyina wallide bedewoje Sénégal ha ɓuura kadi wawde moƴƴinde boli dow ya ngaraji muɗum holliti noon hen laaɗe jeegom ɗe hinde boyina 737 ma mbaw kay yettade Sénégal mars 2026 ɗum koye sifande ngam ƴellidde ko fate yangaraji taw kadi koye sifa wonande ndiwowa ka leydi ndi Sénégal keddoɗen ko leydi Sénégal police fawi juuɗe muma e ɓen juɗoɓe mburu taw kadi koye sifa suuɗayru e nder Dakar laamogo leydi ndi Sénégal taw kadi alda yamirore ɓe jogui ko bidon aji diƴƴiɗe gona labɗe ɗum ko toon to jeune captage ene toon to Grand Yoff kala fuuruji ɗin tawaɗi toon wona fuuruji moƴƴi tawa toon ken tolno temedde ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi loccol mburu piyengol ɗon e ɗon enen morla e darab foof wona hunde lamde no fewi kamɓe ɓe naggama ɗin fuuruji kadi o saaha wonande kay police holliti ene jokki en losko mum ngam fawde juuɗe meɗi fuuruji biyeteɗi tappalappa taw ko mburu ganni hanki o kono no firete ni ala e ngala ko laaɓi koye suuɗayru kono kadi yeeye taw kadi koye dow sifa mo ganduɗa wonani e laaɓal hay seeɗa pawdi ko fate banggue municipalité ji ɗi hewɓe kolliti goytali mumen tenti ɓen yeeyoɓe café taw kadi ko toon to Yoff ɓe kolliti kala lebbi jeegom aɗa yoɓa ujunnaje 300 ɓe joɓanno tan ko ujunere 100 kono ɗo saaha ɓe teskima
ko fate service municipal ene yomnoɓe ko heewi ɓe kolliti hewɓe commerçaɓe ɗum ɗo henna so tawi yaari ni ndi pawdi ko pawdi sattude no feewi saabu kamɓene ɓe jaltat jeere koɓe jeeyata ko ala no woni ɓe gullitima ɗen goytali kewɗi no feewi gam teskede ɗen caɗele ko fate ɗanle ɗe ndewani lawola to Daaro Khoudoss on commune département mo Tivaouane taw koye wiyetengo Kanjo ton noon ko laana tigui joofi toon aka waɗi kene tolno e plage mo Kanjo ko laana joofi toon aka jolni ko ene tolno e 96 ɗanniyanke e ɗanle Suuɗayru kamɓe noon ko ñande aljuma nde ɓe giwi to leydi Gambie nokko bireɗo Bakkawu ko toon ɓe giwri taw kadi ko laana ndiyam nde tawi nder leydi Gambie hen kene tolno e 60 hen mabɓe ken tolno e 70 ko worɓe hen jeegomo ko rewɓe ene waɗi hen noon sukaɓe ne waɗi hen malinaɓe gambinaɓe kamɓe guinenaɓe e sénégal naɓe kala guila ñande aljuma nde ɓe giwi toon to Gambie ɓe teroyi toon to maaje ɗe sénégal oɗo saaɓe tawi e juuɗe autorité ji leydi jeheten ko ha toon to Rissa Tola o tana musto baɗɗoy oɗo suku gorko nottortoɗo Mohamed Ndiaye mo duuɓi 21 mo ganduɗa wallanno yumum ko fewnude lacciri so tawi fewni lacciri gayni kañum rondoto yeeya iwata koto wuuro mumen wiyetengo Kera Birane nawa yeeya ndin lacciri on wonde sehilma goto biyeteɗo Abdoulaye Diagne ɓe gonno koye moto bandiji tati sukaɓe ko ɓen tuufiɓe noon ɓe jani koye on moto kanko on biyeteɗo Mamadou Ndiaye ballo yumum fewnu lacciri ne yeeya ko ɗon wasi fittano muma goɗɗo noon gañande musen feeni tawi e safara o saa noon enquête ene jokki oɗo sifa cofɗo mo ganduɗa hewɓe kay jonnat ɗum hay seeɗa ko faati e dossier ji ma Jambal Diagne o jaydenke taweteɗo toon to leydi France mo ñawri mum udditno hanki toon to tribunal mo Versailles mo ñawri mum dirtina ha 3 lewru février fandu so tawi jomiraɗo février 2026 so jomiraɗo haaji ko waɗa ɗum ko noon ceerno makko e debbo makko e ɓiiko kala koko nangano on biyeteɗo Sirigne Oumar Mbaye mo ganduɗa koko nangano mo wattidi yindirde toon to Thiès ko wona ɗum ko noon chambre d' accusation yamirino yo accite parquet général ɓenndini dossier makko toon to cour suprême holliti ma o heddo toon to kaso ɓe jaltani makko tawa walla ni ɓe gaynani e makko taw kadi koye dow oɗon sifa jeheten ko ha toon to Madina Gounass wuuro teddugo taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo aadi o timminama guesa ceerno lappira ko masiŋaji e o aadi timminaɗo Amadou Samba Lo to Madina Gounass. On aadi timminama e on ñalawma aset nogas ɗiɗi lewru novembre e taw ñoƴƴi e nogas joyyi e tawtede keewal timmugal gila e nder wuuro ngo ha yettiɗi en guure tawetede seraji wuuro teddugo Madina Gounass gaari tawtorede nden lappen guesa ceerno Aliou Kane goto e mawɓe dawol ngol. no mbiɗa ni ñalawma hannde o ñalawma lappere guesa ceerno lappere masiŋaji gandi wowano wadde ko hikka woni lawol men garwaniwol to banggue masiŋaji ɗi eɗen gandi hitande foof ko ceerno Habibou mo ceerno Hamtou Tidiane Fass e dental ngal kamɓe gowno arde ɓe lappana en guerte ɗe ewa hikka noon ɓe mbi en jarri ko banggue masiŋaji ɗi e kisa noon Allah newnani en enen ɓesgu wuuro ngo kaldi e joom masiŋaji en joom masiŋaji en fodde nogas e 4 machine ɗin masiŋaji woni garɗi ɗo hannde lappande en guerte ɗe e Fass Gounass naɓɓe ñalawma ɓe nangi ko talata garoɗo o so arti wonata gargol maɓɓe e ko ɗo ɓe mbalata ñande talata nde alarba o wonata dawol coñal maaja o hay joni masiŋaji ɗi kolliti golle e ndewi lawol kono noon wasde nangue e yaltude wonko battini e golle he ko weltare mawde welama wonande menen par ce que ko ɗum ɗo woni lawol gadanol wiyede masiŋaji yo ar dawa lappere e guesa ceerno e ɗum noon an so tawi woni a hetti hen tan a nani yamirore wane ni sa yeehi ko beelama wonanta men hen eyyi subaka o ɗum battini seeɗa to banggue subaka on sahade wonno sawodere nde ene nangue gooƴi ɗi masiŋaji hewɗi sukkat so sukki noon machine o ɗeɗɗo wamma ko nangue wuuli ko ɗum kam samori seeɗa eyyi ko gooƴi ɗi toɓa ko ɗum hayso nangue wuuli sa nani machine o pour lapp ɗo ko golɗe fof jaadi
ɓe ene kocce gerte ɓe ene ƴaro ɓe ene ndu sakuji gerte ɗi ɗum ko kongude joomen taffiji moto en si kala hannde kadi amin dawi nomin dawiranoni on jiiɗo e nder sincuji e fof kala sincu gasɗo taw min kuɓɓimo tan min gari mi ɓaɗimo min ɓennino ɗum kadi e nder sincu goɗɗo vraiment sukaɓe aɓe tinni no feewi a mbiyata yo Allah sellin doole walla sellin doole no feewi eyyi mbawi wiide dawol ngol gratuit kay sabu wona hen woɓɓe noon kam ko mamin jooɓi ɗumen sabu wona woɓɓe foof metere mumen tottuɗi men taskiji tan ni tan yo jaah kono kam samedi fof kam ene hewna tan wonde kilaneɓe patron ɓe foof libéré borom taskiji en ɗi fof mbiya anon kam hannde min dokki on jour no jeehe tan dawen e ceerno meɗen e to versement ala kono ne waɗi hon woɓɓe ɗumen noon ne waɗi hen woɓɓe noon ndawandi ko taw hokkaɓe moto siruji ɗum waɗi hannde min totti ɗum kañum versement ji mumen mbawi dawde ga hennam ballitene golle ɗe lappere guerte guesa ceerno gasi hitande kande aadi o hitande fande sollahu lamɗo jaaɓi ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Amadou Samba Lo to Madina Gounass fewde weltare TV andu diine maɗa sen gewi to leydi Sénégal paaɗen ko toon to Guinée Bissau yuɓɓinino sumwoji ɗum ko ñande nogas e tati ndu lewru hawruno koye alet jewtuɗo henno guila nden noon jencudi ndi ne faɗa ko wona ɗum konon guila hanki Fernando Dias hollitino wonande kay ko kañum fooli e ɗiɗo henno sumgoji kono kadi landa Oumar Sissoko e Mbaala président sortant hollitino kañumne kam ari yeeso ko ay wonde kala catal sumgoji leydi ndi holliti ko alkamisa janggo jencudi ndi andete hol polɗo e hol gañiɗo hande o noon kikiɗe ko piyanɗe nana sara galle lamorgo ngo addi noon fayre mawde no feewi wonande ɓesguji finoɓe e nder Bissau e koyemen hewɓe kaya mbawi tigui yaltinde en konguɗi kewɗi no feewi ko wona ɗum ko noon oɗo saaha jaamo kalmiti no feewi ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi hen ko ɓuuri labde paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Nouadhibou awoɓe awo ganni fina tawa hankoɓe ceppi ɓe nangui kayitaji ɓe bindi hen hollirde mette mabɓe fayi koye jagorɗo awo ngo ɓe kolliti ɓe tampi ɓe keyɗi galleji mabɓe tampi keyɗi ɗum ko guila laaɗe mabɓe ƴeegna taw koye sifa awo ganni ngo ɗum noon jagorɗo holliti ko 15 lewru décembre koko ɓeyda kamɓe ɓe kolliti fandare mabɓe ko mayirɗe ndu lewru kay beele ɓe duttito e awoji mabɓe awoji keddiɗi kala koye lewru fandu ndu hen awo kala ene jogui ko taƴana e happuji ɗi awete ɓe kolliti noon ɗum ɗo so yarini hen ko caɗele mawɗe jogori wonandeɓe taw koye dow oɗon sifa keddorɗen koye ɗe maaje kaɗɗe toon to Nouadhibou ko wona ɗum ko mare national leydi ndi faabima awoɓe jeegomo wonnoɓe laana mumen sanga 6 heures subaka caggal nde ɓe kolliri laana mabɓe nana yuwa wi jagorɗo konu leydi ndi ko sanga 8 heures armi o wawi yettade ɓe faabiɓe kamɓe kala waɗani mayiɗo ni gañiɗo kono kanko jagorɗo o yetti wonande armé leydi ndi ko fati banggue heblo ngarɗugo wawde faabade pittali e nder ɗe maaje kaɗɗe ɗe leydi ndi Mauritanie keddana joni ko toon to Nouadhibou koɓe 156 taw kadi ko ɓen ɗanniɓe ɗanleɗe ndewani lawola ko ene tolno e balɗe sappo koɓe giwno toon to Mbour Sénégal ko toon ɓe giwno ɓe gonno koye laana capitaine bateau o noon koko acciɓe ɗum ko caggal nde ɓe gayni carburant ha laaɓi jippinde laaɓi tukusel wi ene yahane adduya yeehi waɗe soyde ha ɗo hen ɓe jiyani ɗum ala ko heddi sona ɓe kaya aɓe kayday den peƴƴe ɗum noon ko sara nokkubire ɗo La Guaira ko toon ɓe mbawi faabede ɓe gartira toon to Nouadhibou ene hen noon Sénégal naɓe Gambie naɓe Guinée Bissau naɓe kame Guinée Conakry naɓe ken tolno e jonti ɗiɗi aɓe giwi toon to Mbour balɗe sappo kay koɓe ɓe kayde ɗam ɗo hen ndiyam ene hen rewɓe e sukkaɓe oɗo saaɓe tawi e juuɗe autorité ji leydi aɓe tawe e juuɗe autorité ji taw kadi ko leydi juuɗe autorité ji leydi Mauritanie to Mauritanie keɗen sifande nandiral jagorɗo faggudu leydi Mauritanie woni Abdoullahi Wuld Souleymana Wuld Cheikh Sidia wawi sifondirde délégation fond giwɗo to leydi France ko fati banggue 34 piccal 22 millions ko préje euro ɗum noon ko mahade ko ene tolno e sappo centre solaire ngam wallidde nokkuji kewɗi joñiɗi ha mbawa dañde
kuɓɓam timmuɗam e nder leydi Mauritanie ɗen ko président mbaylama watta e ugguya ma wono 17 milliard pawɗe 17 million ko président ugguya wallidde hewɓe wonɓe nokkuji lobbiniɗi beele mbawa dañde ndiyam walla mbiyen mbawa dañde kuɓɓam timmuɗam taw siggita koye beɗinague ɗi hinde solaire oɗo hen finance noon sifodira ɗuma ko hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kamne wonande leydi France ñalɗi haɓade lebte faade rewɓe kamɓe sukaɓe rewɓe jagorɗo rewɓe woni Sofia Binta Intaha hanki o waɗi yewtere makko yanje no fewi nden yewtere o holliti omo nodditi sariya timmuɗo faade wallidde ɓe rewɓe kamɓe sukaɓe tenti noon saaha kala lebteteɓe hen walla gueɗe ɗe ganduɗa aada yarani watteɓe hen o holliti maɓe daaro hen darde ɓurde mantinade haɓe mbawa kadi heɓande ɓe rewɓe kamɓe sukaɓe rewɓe taw kadi ko tiiɗalla mawɗo no fewi ko fate banggue hebde gurdam mumen timmuɗam taw koye dow ɗin sifaji manditare guendi leydi Mauritanie o saaha armi leydi Mauritanie ene heɓono ko fate banggue yuɓɓinde manditare muɗum ɗum noon waɗata ko 27 ndu lewru 15 ndungu ko Mauritanie jeeyti hoore muɗum jagoɗo kono leydi ndi woni Hanna Wuld Sidi kame chef d' état majeur général Mohamed Val walla mbiyen Mohamed Fall rais ɓe mbawi yadude ngam uddide bâtiment mawɗo no fewi toon to hôpital militaire taw koye fannu cafrowo ɓerɗe ɗum noon ko wadde hen matériel uji taw kadi ganduɗa yimɓe mbawa tigui safrade taw ko safara timmuɗo mo joomen ene mbawa hebde kisal mumen teskede ko mbiyata baɓɓatti ɓen mbiya tenke woni kay oɗo saaha ko irɗini remru e ɓen remoɓe iroɓe kala taw kadi ko fati banggue guura leydi ndi e nder région de Trarza Barakna en Syrie ha seeɗa en Nouakchott ko wona ɗum ko noon jagorɗo on fannu holliti o yaltini 14 équipe mo ganduɗa oɗo saaha beele ene wawa darade hen darlitinde langa haɓade ɗe tenke e ko bonnata ko fati banggue guuraji Royaume mo leydi Maroc yaltini ken tolno 100 ujunere litere taw kadi ko likkitaji kaɓotoji ko fati banggue wonande tenke hinde baɓɓatte ɗiɗon fannuji kala beele kadi ɗen gueɗe kala ɓuura wawde hen a rewde lawol keddoɗen koye gendi leydi ndi Mauritanie gaddaten koye uddugol yogay booli leydi ndi uddugol yogay booli leydi ndi ɗum ko hanki o fuɗɗi ɗum noon koto Carrefour Al Barrada ɗum noon ko fate banggue heblo e wattude kadi ko fate banggue répétition woni tan ƴewtidade doole men to tolni armée leydi ndi gam heɓanade majgol mumen e ceppugol mumen hollirde jeytali leydi Mauritanie duuɓi 65 ɗum hanki yuɓɓina tugganma tan ko sanga 20 heures ha fayma 6 heures subaka ala kala ko tacci ɗon ɗum ko rentinde yimɓeɓe ko fati ngol bolola ɓe goni koye heblinde koye mabɓe gouvernement mo Mauritanie holliti ma wat waylo kesso taw kadi koye nokkuji gollorɗi muɗum ɗum noon jagorɗo waylo numérique digital ɗen gueɗe kala ngal karallagal fuɗɗoto ko 15 lewru décembre ɗen gueɗe kala batte gueɗe keese jaaduɗe jamanu ha ɓuura yuɓɓude taw kadi koye dow ɗiɗon fannuji kala muɗum ɗum uddi compital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali ko fati e banggue caɗele carburant teskade tigui rigui e nder leydi ndi jeeyi sababu jonde hakkude jagorɗe ɗe woni hoore jagorɗe leydi ndi général Abdoulaye Mayiga kam ene wondi kadi e ɓen jagorɗe taw kadi ko yaadiɓe muɗum kala taw ko yon fannu nden jonde hanki ko artude e wadde kay wonande ɓe to golle ɗi lebbi ɗiɗi caggal teskede ŋakkugol carburant no fewi o holliti kanko jagorɗo e ballal sifodiral hakkude gouvernement mo leydi Mali kame directeur tambiɗo ko fate PETROMAP ɗum noon oɗo saaha jaam fuɗɗima artude no fewi ɗin station ngaji watti yaade circulation nde cohluɗa kala aɗa wawi hebde hayso tawi woni wona no fonno waade ni hen kala hanki o wonande dossier ji ko fate Ras Bathia kame Mammi la Viscère ɓeɗo hen hanki dossier ji mabɓe udditama toon to chambre des accusations ɗum noon ko fate banggue cour d'appel
mo Bamako taw kadi ko on biyeteɗo Hasbathia Mohamed Youssouf Bathily on mo ganduɗa nanganoma tan gila lewru mars 2023 kalnoɗo ko fate mayde Soumaïla Boubé Meiga gonɗo hoore jaglide laamu Ibrahim Boubacar Keïta gel nden noon omo hewra haalde ko woodani happude laamu ngu o chroniqueur jontaɗo e leydi Mali guddaɗo kentolnande duuɓi ɗiɗi ñawori mum nde disnama ha 16 nden o andata no foti o leloto e kaso walala ko noon kadi mammi la vie chére onne kadi ko kaɓatoɗo gurdam ceerɗam e nder leydi Mali holluno ko nguɗo henna laamu kay nono tan deƴƴi caggal piriji ne ɓeydi ɓe ɓelendine tampi ɗum jeyno sababu kamɓe ɗiɗo kala ɓe bedda e kaso avocat ji mabɓe kolliti ene jogui jorto moƴƴo 16 lewru décembre ene gasa ma wonanɓe welitare no fotiri kala muɗuma haɓade ko fate cancer mo ganduɗa de l'utérus ɗum noon col de l'utérus o holliti ɗum ko jagoɗo cellal ɓalli ummini campagne on campagne noon ko campagne vaccination cancer du col de l'utérus ɗum noon ko toon to Kadiol to bade sukaɓe rewɓe ɓe duuɓi 10 gam haɓade ɗum o jertini noon yimɓe kay nde goppata sukaɓe mbawa tigui vaccinade tawno ɗi rafiji so neɗɗo mawni ne wawi ɗi tampinoya ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti hen hewɓe kay ne mbaɗa découragé yimɓeɓe kono ɗacci yimɓe cafro ala kala ko woni caggal muɗum bankasa ene jeeno e guure leydi Mali so ndungu silti ko guirñeji walla mbiyen sangeji ɓurno wawde tigui waɗede e nder laddeli he ko moftiɗi gawri sodaɓe gawri ene guiway kala banggueji ko nokkuji kadi ɗi ganduɗa kalde garɗa tawata gaweji ne gooti kono o saaha teska toon ko ngakkede guura no feewi ngam bongol hemru e caɗele nden kay kisal hewɓe dogɓeɗi nokkuji tampuɓe hewɓe gandano ɗeɗo caɗele kala ene tawi ɗi nokkuji hewɓe erima so tawi nden kay kisal wodani ɗe guure kala goni koye caɗele mawɗe no feewi to Guinée Conakry teska toon ko ngakkugola essence yogay station ngaji wi noon ko catal jurnittongal gueɗe kutortoɗe ndinbadi ɓe erima autorité ji leydi ndi kono kadi directeur général mo ganduɗa mbiyata SONAP o holliti ko moftirde mabɓe nde kay woni gasde ha laaɓi ko wayno Symphonia nonne kadi Hamdallahi ha fayma Lambaniya yogay leyɗe kala o sa station ngaji ɗi hay toɓɓere wanjata hen ɓe erima noon laamu ngu nde wawata darade hen taw ko darde labtinde no feewi beele ɗe gueɗe kala mbawa siltude e nder leydi ndi dawriyanke biteɗo Rafi So gaddiɗo landa PRP ko kam nanga to legal lambani noon wo fano koto kippe sanga 22h fofne tawe nder Conakry ɗum noon nanguima ko police canko noon wonande Rafi So ɓattiɗo no feewi dental ngal mbiyata ANAD wallidiɓe selludelen Diallo holliti ɗum hanki o andaka noon tonawa kono haɗo hen andaka taw holko rewra paɗen ko toon to Luanda Angola gasi ha laaɓi jonde balɗe ɗiɗi ɗum koñen nogas e 4 nogas e 5 hakkude Union africaine kami Union européenne haalama toɓɓe kewɗe kono ala kala ko sina ko ɓuuri mantina tan ko ɓeydude volume jeego jokkodiral hakkude Union africaine kami Union européenne haɓade ɗanleɗe ndewani lawol ɓeydude nden kay kisal tenti noon yo kayɗen leyɗele gonɗe e kayambeya to leydi Côte d'Ivoire ɓattugola sumgoji sarɗiyankoji leydi ndi tijja kono gasi jeeɗiɗi lewru décembre jeeyi sababu armée leydi ndi oɗo sago ɓuuren hewde jippinama guila nogas e 3 nogas e 6 ɓeydude nden kay kisal noko mbiyata Donwa walla mbiyen noko mbiyata Bonwa kame Grand Bassam hay nokkuji goɗɗi kala otoji blende ko nandi hen wi général Lassana Doumbouya o chef d'état majeur ko ɓeydude pittugol nden kay kisal ko adi orgal sumgoji sarɗiyankoji ne puɗɗo e nder leydi ndi kala goto ɓattiɗo Tidiane Thiam porte parole PDCI RDA kam woni nangaɗo mo mbiyata Soumaïla on noon ko wanno exil arti ko hande o noddama hette yeeso police ko fati yogay ko nguuɗi ɗiwo haalno RDC Congo ko officier ji
supérieur uji kewɗi kay mbiyaɗi teep ɓe nanga ko tonto Kinshasa ɓe tuma koye fewjude attaque ñande nogas ɗiɗi lewru novembre ene hena général Franky Tumba ɓurɗo mantinade no fewi kamɓe kala ɓe nawama tonto tribunal mo militaire maɓe ndaro yeeso saria o ngam nottade koɓe tumɗa 14 taw ko officier supérieur heɓe dole no fewi to Burkina Faso goto gonnoɗo harbiyanke taw kadi jeeya koye jenima jihadiyankoɓe Ousmane Dicko nanganoɗo e wolde fiyande hakkude armée leydi Burkina Faso kamɓe fedde joguitinde nottotonde jihadiste en ha waɗi hen mayɓe hewɓe no fewi kanko hen wo nanga wo erima noon ɓen ɓe o wonduno ene pella jihad nde joƴƴinta armée ji beele jaam ene arta e nder leydi ndi Burkina Faso Niger Côte d'Ivoire Burkina Faso jaydiyanke ivoirienne taw kadi ko biteɗo charge Maccari ko on Maccari addu mo ganduɗa ko nangaɗo ñawama duuɓi ɗiɗi kaso toon to ñame kanko noon wo ñawira ko noddude fitina e dillere e nder leydi Burkina Faso beele ko toon tan wo dumbete walla o nawtete ko toddo leydi Côte d'Ivoire hewɓe noon wonde dilloɓe fannu wellitare to banggue haqqe neɗɗo kolliti jonnani ɗum hay seeɗa e ngal nanngal jaydiyankoɓe uddeɓe kala saaha joolam jaɓeri paaɗen ko toon to Hamasa erima windere nde wallataɓe Israila nde yaltinta armi mum toon to bande Gaza saabu e kala saaha ne teɓɓi toon bomboje gulɗe jaw teni wonanani nden kay kisal wonande Gaza winaɓe Ukraine kef holliti oɗo saaha ne heeɓi jaam nde artata taw koye plan Donald Trump kono noon Zelensky holliti toɓɓe kewɗe ɗe wiiɗi haalde mo yiɗi haalde ɗum e Donald Trump beele kadi ɓeydugol koyɗe jaam hakkude Ukraine kame Russie ɓe calaki ko on toɓɓe sensible gonɗe nder ɗe wiiɗi haaldude hooreji leydi Amérique to Brésil gonnoɗo hooreji ndi woni jeeri Bolsonaro fuɗɗima e cogdi muɗum duuɓi nogas jeeɗiɗi ƴewi jogolade e kaso taw koye tumedemo yinnode derguidde laamu wonande Lula da Silva tumde ƴettuno lefol laamu yimɓe makko mbaɗino seppo kay ha jiiɗi tigui faade tan to galle laamorgo to o fuɗɗima dirgude pen makko mo taƴana duuɓi nogas jeeɗiɗi e nder kaso musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena